ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to sare ɓure sare gila basa masa base kantora wulli sare mudo sare eli sare sandigi ko on waktu yoni ha to soro yela e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men subaka hande o waɗi waylo toon to états-unis de amérique ɗum ko caggal ɓaftondiral hakkude oɗo hen biteɗo donald trump kamen ila kanko hakkude donald trump kamen wonde kamala hari oɗo subaka hande galle danejo dañi koɗo keso biyeteɗo donald trump ma en ketto nder kabruji men musidɗo men yahya alpha pama to leydi sénégal kan lana ndiyam iwno ko toon to région fatiga ene jolni kene tolno temedere capanɗe joyo neɗɗo ka yitama toon to el hiro kene fonode sappo e jeenayo fittandune maayi hen heddiɓe noon mbawi fabede hen to leydi mauritanie hoore joli ndi hanki hakkude makko e hoore jaggoɗo leydi ndi toɓɓe jaaƴe ko ene foto wonde ɓamtude yogay dosɗe wuuro ngo ɗum noon capanɗe 5 milliards koppareje kaliskiɗe ɗe jogori wanjede hen to leydi mali caggal nde CNT suuti juuɗe muɗum kene foto wonde temedere kene won temedere capantato e ɗiɗo sarɗi yanke oɗo saaha kay ko fate ɓen witeɓe sodoma gomor ko kuule cattuɗe jogori fawede e dow mumen kabruji men mana wen ha to guine konakiri côte d'ivoire soudan jolam jaɓeri mayen jaade musidɗo men alhassana oumar mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo ousmane so to guine kotoriala komi ñoma duttiɗo malik so komi ñoma duttiɗo mamma samba walla mbiyen mama samba komi ñoma duttiɗo ɓe dendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe tintina dendagal gambinaɓe kala sare burenaɓe sare gilanaɓe ko nonne kadi basa masanaɓe ha fayenma base kame kantora nonne kadi wulli sare muudo sare eli sare sandigi kamene wonde sore yelnaɓe kala aɓe ngullo ɗumen jaltugol aduna mawniɓe biyetenoɗo jobboso yalti aduna ko toon to Espagne ñande 30 octobre lewnu mayduɗo hen ndu yaltiri aduna ko duuɓi 30 hande oɗo hen alarba 6 lewru novembre goski makko iwi toon to Espagne subaka janggo so jomiraɗo haaji o wirete toon to basamasa aɓe tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe tintina ɗum basamasanaɓe nonne kadi saare guelanaɓe kala oɗo hen jaltuɗo aduna jogoɗo wirede subaka janggo jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe feddeɓe sukaɓe afrique gardugol ceerno haabou dialo nelɗo duwawa dendagal ɓesgumo ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yittinɗo hen ɓattake ko miñi ko biyeteɗo ousmane so tawiteɗo toon to guine kotoriala kawis eki lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumen gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗani mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah
sa yiɗi jokkondirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juuɗe Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jaam aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo merga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo abidiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko safriyanke safruji fina tawa jaadini ɗo ɓalawale donwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safara fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala balɗe tati tawata ka wi wen a heeɓi cellal ma ha timmi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe e leecce kala e on fannu mo jogui leɗɗe mbiyete ko meeɗi moosa waɗi koye fannuji ɗiɗi hen fannu a uroto hen fannu goto ko leɗɗe jarateɗe a ƴettat ɗum joni joni jitoɗa hoorema hano hannirtani ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihara ko indema dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ƴewɓe kayitaji ƴewɓe visa ji e ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum omo tawe oɗo saaha joni to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Amadou Tidiane Diallo mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum ne tawe toon to Dakar ene tawe toon miñi kone wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum to Nouakchott to leegal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene golla hano hannirtani en jokkodirta ɗon koye numéro 41 05 13 85 walla 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngal huɓitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal omo jogui base makko to Dagana ha to Ross Mauritanie ene tawe ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mo Allah luɓiri hande gandal ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko il aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balwal danawal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol. ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom ɗogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi, fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi, fannu tataɓo o ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mboros. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗo hirda, mbawɗa wonde ne mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar, ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla. galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal Jingue waɗɗani weedu wiyetendu ya Allah. ceerno Djiby Sy jiɗɗo hebdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar, ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA, so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ogoya. ceerno Djiby Sy base mum to kaydi ne golla hano hannirta ni, so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo hano hannirta ni. yidɓe waɗanede listihar noon e yidɓe jokkodiri e ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to legal netteke ne golla hano hannirta ni, ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno Djiby. kettude kaburuji mon e demgal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari jeegoma jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV, ko musidɗo moon Saydou Abouba jayde moon Weltare TV maya hande o ha toon to États-Unis de Amérique ɗo ganduɗa hande hakkillaji kala ko toon to keedi ɗum ko caggal nde Donald Trump nokkuno longere wotere caggal mum noon jeebay toon wi wo ɗimmitta on nokki longere wotere na yeewu e rafi kolliti ɗimmitta ko wona ɗum konon Kamala Harris mo ganduɗa oɗo hen debbo gembiɗo kañum kay yadno e ngal ɗo ɓaftodiral hakkude Donald Trump jamma beeɗoɗo hen o ko Donald Trump woni oɗo saaha koɗo galle danejo ma artan men e fillanade nguɗo hen jangu ngu liɓa wonande oɗo hen Kamala Harris nguɗo hen polgu ngu dañi ɗum wonande Donald Trump musidɗo men Yaya Alpha Pama toon to États-Unis de Amérique. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa sumgoji Amérique 2024 ko ni jaari. kamɓe ɓe gotirta ko fate popularité, ɓe gotirta koko wiyete grande électeur. wadde holko ɓe mbiyata grande électeur ko député ji 495 e sénateur uji 100 rendi woni 535 ko ɗum ɗo ɓe mbiyata grande électeur. kala guidiɗo habde 290 ko on woni locataire de maison blanche. so tawi noon ko kursi wonno Donald Trump daɗi. Donald Trump ne yaray duuɓi 78 kanko wonno 45e président no laamorini fewani américain diddimo e 2020
kankone no yaltinirani fewani kankone kadi o lonciti e 2024 o waɗi campagne duuɓi ɗiɗi Kamala Harris waɗi campagne balɗe 100 joni o haqqillaji fof dokkuno faveur ko oɗo debbo biyeteɗo Kamala Harris mo bamum woni Jamaïcain yummum woni Indien ene yara e duuɓi 60. campagne makko waɗi fayida kala ko ɗo fonno haalede o haali kala ɗo fonno yewtede o yewti kala ɗo fonno naatede o naati ala fof to rewani kono noon mataw so yontima weeɓ Donald Trump ko neɗɗo mo ganduɗa mo yiɗa hoɓɓe neɗɗo mo ganduɗa mo yiɗa mo rerɗane julɓe dañani haaje miskineɓe semaine aji makko ɗiɗi cakketiɗi ɗi haala makko fof ko so tawi Allah rokki kam laamu ma Américain en ji hay refulemo hay goto meeɗa yiide sababude Joe Biden e Kamala Harris bonni leydi men gudditi frontiére uji men hoɓɓe gummorima en partout hande batti warde yimɓe men ɗum noon so tawi on dokki kam laamu mami nawtu hoɓɓe ɓe ha laaɓa mi udda frontiére uji ɗi ha laaɓa kaalisaji naweteɗi toon to Ukraine ene haɓay ris ɗiɗo kaalisaji totteteɗi hoɓɓe mami jaggo ɗum ɗon fof mi watta e américaine en mbawa wiide ko ɗum ɗo lamminimo kono ene jeeya hen nde wonno hande o e laamu Joe Biden kanko e Kamala Harris ɗiɗo duuɓi 4 ɓe liggini hen kene daroyo e 16 million neɗɗo économie mabɓe GDP woni ko app ene moƴƴi ha ɗon wawi hadde économie leydi ndi hande woni numéro 1 dans le monde Yahya Alpha Pam en ceertani ha joni wonandiɗo hen sumgoji baɗɗi toon to États-Unis ɗe Amérique ɗi ganduɗa hande hakkillaji yimɓe kala ene kettewɗo Donald Trump mo ganduɗa no artiri ni mbiyetema jogar moƴƴande ɓeɗo hoɓɓe natirɓe e ngolɗo hen lawol ha tenti noon toon to Mexico eko fateɗen gueɗe kala holi o gonɗo Donald Trump. tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Donald Trump eɗen mbawi wiide ko neɗɗo joom sens no feewi nde wonno omo jogui business biteɗo Trump organisation ko organisation mo ganduɗa ko baɗɗo fayida no feewi kadi eɗen gandi ɗiɗo sumgoji wonanimo hen ko gaño walla maaya nde wonno hande o omo rewre gueɗe 34 ɗe ganduɗa sinno wonano o woni lamɗo o woppetake hawdano ye niɓɓuro nde wonno kanko ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo juutdade no feewi koye ɗum o dañi kalis ha heewi koye ɗum o waɗi hôtelaji ɗi hay goto meeɗani wadde leydi he koye ɗum omo jogui avion makko privé hay kudduji ɗi ko kanŋe ɗum tagui noon so tawino o lamanoki ene wawi jibinandemo ko heewi no feewi mbiɗen Donald Trump ne yaara duuɓi 78 kanko wonno 45e président no laamu reeni fewani o yalti joni o kanko ne noon yaltiri ni o fewnitake ɗum o lonci e 2024 o waɗi campagne kene daro yo e duuɓi ɗiɗi ɗum tagui noon kala biyeteɗo ko patron kadi ɗene leydi he kadi jagganimo ɗum tagui noon o dañi polgu lamgu e dow Kamala Harris e dow dañde ko wiyete grande électeur 279 tawa oya dañi ko 223 ɗum tagui noon hande o polgu wodani Donald Trump mo ganduɗa jogori jooɗoyade kilafa he koye 20 janvier 2025 ɗo ha 2029 ko kanko jogori wonde locataire de maison Blanche mo ganduɗa tawete toon koye 1600 Pennsylvania Avenue Washington DC on ɗon nokku noon o wonino e muɗum duuɓi 4 kono no woniri ni leydi ndi fof woyi joni o holko jogori gollade o jogori gollade ko dartinde guerre de Ukraine riso sababude ko Amérique rokkanno risque ko rokkanno Ukraine ko o wi ko dartinowo ɗum ko jiide ko wiyete kadi changement de climat ko Amérique waɗanno hen coopéraje mawɗi o wi ɗum ko gonɗinani ɗum ko wona ɗum ko so tawi Mexico dartinani
so tawi woni Mexico dartinani hoɓɓe ummotoɓe toon enen naata e leydi heɓe kala ko fate tarifaji mumen ko nannata leydi ndi ko fate produit ji mawo montin ɗum ha daroyo dow joni o ko ɗum ɗon woni ko waɗiri campagne o waɗiri campagne ko so tawi o laamima kala ko natirno Nicaragua ene leydi he ko ala kayitaji kene daroyo hakke million ngaji hakke 11 neɗɗo ɗum ɗon ko boɗo ɗum refule ha laaɓa beele noon mo waɗ ko wino ɗon ko namdal so waɗani ko wino ko holko ɗum jogori jibinande parti makko holko ɗum jogori jibinande parti makko ko namdal Yahya Alpha Pam golle ma jooɗi peewi kompital men to leydi Amérique ko ɗum ɗo hen wonno gartaten koto leydi Sénégal to leydi Sénégal jagorɗo piɗal kame ñañala Khady Dieng Gueye walla mbiyen Gaye arti e hollirde ñalawma janggo alhamis o horejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye ma uddita ko fate bange ma tawtore ken wona ujunnaje tato artiste walla mbiyen artiste en taw kadi ganduɗa ko fate bange pine e ñeñe taw ko lawol battu wola 15 wola lawola ɗum koto bange ar ɗum noon koto bange ar pine e ñeñe koko jogori yuɓɓinede nder leydi ndi Sénégal ma tawtori ɗuma ujunnaje tato neɗɗo kame leyɗele certuɗe so tawi noon ko leyɗele teddiniraɗe hitande hikkande ko Cap Vert kame États-Unis de Amérique ma duumo balɗe e nder leydi ndi Sénégal guilto bangue hollirde ñeñe e pine e tableau ji e dessinteɗe gueɗe goɗɗe kala ɗima jogorɗo kay waɗete hen haaɓe hoɓɓe kala mbawa duumade hen ma wona milliard pawɗo 980 millions taw koye koppareje franc CFA gartaten koye gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall yaltini konnguli mum oɗo saha hollirde gila tan laamu Diomaye e Sonko ngari hen bila to bangue faggudu Sénégal lebbi 6 hande koko yatiri caggal ɗe gueɗe kala jirbi ɓiɓɓe leydi ndi joguinoɓe fandare moƴƴere mabɓe kala kay oɗo saaha piɓli men piptima waya ñiima e gueɗe goɗɗe ha tenti noon to bangue faggudu koɓe gollino e moƴƴere kala ma yoɗo saha hande tayinama ha laaɓi e nder tan lebbi 6 wi noon ko gardiɗo coalition mo ganduɗa takku wallu Sénégal on woni Macky Sall keddotoɗen koye dawrugol ceerno Alassane Sall kañumne holliti mette mum woni Sénégal kese ɗum ko hanki o holliti wonande convoi makko koko dartinum ko gendarme ɓe Wourossogui to rond-point ɗo ɗum noon ko beele convoi wonande Ousmane Sonko wawa ɓennude holliti ɗum ɗo hen wona potala e nunɗala landa Pastef Ousmane Sonko hanki tawama to Matam o jaɓɓama toon manggal no fewi ko toon o suuti konnguli makko o holliti holko saabi wo dartinani campagne makko ko fate bangue mayde taw kadi ko ɗiɗo ɓen yaadiɓemo hen goto ko debbo to Pikine on noon ko mayde naturel goɗɗo noon wiyete ko Modou Tall on koye accident taw koye lawol Darou Naima ɗum noon ko oto taw koye diwan Mbacké oto doganno dogdu sattudu no fewi ko on watindi yiyande ha tarli on noon wasen fittanu mum ken tolno e 16 neɗɗo gañi hen ɓe gonno noon koye orgal wonande sumgoji ɗum noon kanko Ousmane Sonko o holliti ko jeeyi sabaɓe dartinani wonande ɓen mayɓe hen ɓe gañiɓe kala ko dariɓe darani ko leydi mumen darani ko ɓamtude leydi mumen ɗum jeeyi sababu kankone o darani ko ɓamtude leydi ndi kamɓe kala dardi ɓe goni koye wolde mawde no fewi jeeyi sababu noon ko yidde kay addude jaam e kisala e nder guenidi leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu o dartini bawɗi bubaji ɗi so wona o woni koye sunare kono haɗatama o jokku wonande kay ko fate bangue wonande orgal makko ngal o waɗi hanki o walla mbiyen nden jofde nde o jofi hanki toon to Matam ko toon o suuti konnguli makko wo erima wonande Matam ko nokku baɗɗo fayida kono kadi ko nokku ɓamtorɗo no fewi tene kadi kewɗo nafoore wo erima soɓe nangganimo ma o watton balle mawɗe no fewi tene kadi ma ummin toon gueɗe mawɗe no fewi ko fate bangue yolayru ardu to maayo ngo Sénégal wi le journal Le Monde holliti ken wona 56 ujunere egguɗo ɓe galleji jirbi ɓe guesenani ndiyam ɓe jalti woni ko teska e nder jonte 3 ɗum ko caggal ɗam ndiyama diñi ɗam yogay galleji ha diñi yogay guese diñi yogay nokkuji goɗɗi kala paɗen koye ndema jagorɗo ndema ma Bouba Dieng o holliti walla mbiyen Diagne o holliti o yowi kala ko fati banggue jaltingol guerte e nder guenidi leydi Sénégal hitande ujunnaje 24 hitande ujunnaje 25 kala ko fati campagne jaltingol wonande guerte nawde ɗum caggal leydi Sénégal
ñande 15 novembre ko ɗon fuɗɗoto hankkadi yowama o hollani noon daɗo ko holɗum e hol ndena o holliti wonande kamɓe fiscal ɓen ko gasi ha laaɓi ɗum noon ko yiɗi ɓamtude jeereji local ha guerte daña fayida e nder guenidi leydi sénégal jagorɗo cellal ɓalli walla ni mbiyen to banggue santé rafiji ɗi gona daaɓoji taw hande ko gurdaɗi ɗin noon goni hande kewɗi lorde yimɓeɓe ɗin noon hande ko rafiji kulɓiniɗi no fewi wi noon ko directeur cabine jagorɗo cellal ɓalli leydi sénégal woni on mbiyeteɗo samba kori sara ɗum koye jonde mabɓe toon to Mbour o holliti oɗo saaha ko fate banggue sifa rafi cardiaque walla to banggue diabète walla cancer walla ni ko fate rafi fofando ɗiɗo rafiji kala hande o ko rafiji jawɗi yaltiniɓe aduna ɗi domini ko ɓuuri hewde sénégal naɓe hande o aɓe cakki peeje noon beele wallide yimɓeɓe ha mbawa dañde jaam e kisal mo jiiɗa kala ne jogui probléme ɓerde walla ni ko diabète walla ko tension ngabbo walla jippotoɗo walla ko caɗele fofandu ɗeɗo gueɗe kala hande o ko gueɗe ɓurɗe yawde yoɓade pittali e nder guenidi leydi sénégal ɗum koye joni disodirala ƴewde peeje moƴƴe toon to Mbour beele kadi yaltinde yimɓeɓe ha tenti ɓiɓɓe sénégal naɓe ɗeɗo henno caɗele ɗeɓe guuri e kala saaha laana ndiyam iwnoka toon to Bassoul ene tawi nder région mo a Fatick kan laana guila nogas lewru octobre mayduɗo henno ndu ka fano ko toon to Espagne aka jolno kene foto wonde temedere capanɗe joyi neɗɗo ka nde woni naggaka to maayo Canari El Hierro ko toon ka yiita hanki kene foto wonde 19 ɓandu maayo ɗo ne tawi e nder kan laana temedere capantato e goho mbawi fabede ɗum noon ko toon to Al Hierro ɓe giwno koto sénégal ɓe paano ko toon to Espagne inde makko ko Ibrahima Nianga kanko noon ko duuɓi capantate jeeɗiɗi o jogui wo iwno ko sénégal tawede nene makko toon to Layyuna nene makko biyeteɗo Maymuna a ɓurandirede Thiama on noon koko nanga guila 2020 ene taƴena duuɓi 10 kaso ɗum ko caggal nde laana yiwi taw ko ɓen ɗannatonoɓe ɗallede nde wani lawola o nanga wiya kanko woni capitaine o holliti noon kanko wona capitaine o iwno ko sénégal ko maçon waɗi ko taw toon yummakko gam ɓeydude gollal e meccal makko omo wonno e kan laana kono noon o wona kanko jeeyi kan laana ni capitaine ni yuɓɓinɓe oɗon voyage kono kadi yummakko e rima autorité ji leydi sénégal nde mbawata fabademo belde ɗo henno ñawande o ñawana nde o wawa yaltude caggal ko happa ko kala ala hen ko woodi haydara ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar to leydi sénégal paaɗin koto leydi mauritanie to leydi mauritanie walande ƴergol maayo ngo sénégal jeeyi sababu mouvement toppitiɓe gueɗe guura ndema leydi ndi ɓe kolliti ɓe teskima ɗeɗo jonte tati ko ndiyam naate guese ɗe ko fate luguimaji cogguji mum ko ɓeydi e jeereji ndi holliti ɗum noon ko imam ahmed abdoullah ko on holliti ɗum e nder sahara 24 teskama ko fate luguimaji yoga e gueɗe kala ko memɗa kala ficcet jungo gam ceergol muɗuma hoorejo leydi mauritanie mouhammed wuldi cheikh al qaswani joɗodima e jagorɗo mo leydi sénégal woni Yacine Fall jagorɗo affaire étrangére baɗɗo jilmum to Nouakchott laamugo leydi mauritanie jonde hakkude makko e nando makko taw ko jonde wattude 13 jonde hakkude leɗɗe ɗiɗi ɗe cifande kewde kestitinama to banggue golle dendaɗe e rendindimago e cehilagal hakkude leyɗe ɗiɗi kono kadi ɓe kaldi ko fate banggue gartam golle taweteɗe hakkude leyɗele ɗiɗi kala e ɓeydude sifa kadi juɓɓudi golle ha leyɗele ɗe ɓuuri wonde sehilaɓe e yaadude e jamanu yaadude e golle kala keddorɗena koye hoorejo leydi mauritanie mouhamed seha al qaswani hanke o joɗodima e mohtar wol ndiaye woni jagorɗo hoore jagorɗo kamɓe jagorɗe goɗɗe e nder jonde ɓe jaltini toɓɓe kewɗe kene foti wonde 50 milliards koppareji yakkiɗe ɗe jogori yaltinede gam wallidde yoga e nokkuji goho ko wallide sukaɓe ha mbawa dañde golle ko rewi hen ko kadi ko haɓade ñonkoto kame kurjuraji tawiteɗe nder ko wuuro Nouakchott kono ɗum koko wallidde cuuɗi jangguiɗi ɗi hesɗitinde yoga e muɗum wallidde kuɓɓam ha leydi ndi wuuro ngo daña kuɓɓam timmuɗam boowe ɗe kala pewnite ndiyam jarateɗam laaɓɗam ha wawa duumade ko nonne kadi ko fati e banggue wonande a boni ɗi kala ha mbawa fewnitede ɗum koye nder wuuro Nouakchott ngo sifande hakkude université moderne mo singiti kamen wonde université
Mohamed Mukhtar Mbow mo Sénégal Mauritanie Sénégal ɗe duuɗe ɗiɗi sifande hakkude gardiɗo wonande duɗal université ngal Ahmed Mukhtar Mbow woni Ibrahima Cissé kame gardiɗo Singiti Ahmeda Saïda Ben Abda ɓe mbawi sifodirde ngam wostodirde ko fate banggue wonande wittoji e jangde dowrowe ha duuɗe ɗiɗi kala ɓuuri wawde nangodirde e dow sifa juɓɓudi jaaduɗo e jamanu Mauritanie Égypte jokkodiral nana ɓeydo ɗum ko caggal nde koolaɗo kuuɓala yettini ɓattaki giwɗo e hooreji leydi Mauritanie yettini ɗuma Abdel Fattah Al Sisi hooreji leydi Égypte ɗum noon wonande gollorɗe mabɓe leyɗel ɗiɗi société ji ɗi leydi Égypte kami Mauritanie ne mbawde jungo mbawa gollodirde haɗen golle ɓuuri wawde yuɓɓude no fewi nden jonde laatima e tawtorede yoga e jagorɗe beele kadi ɗum ɓuuri wawde yuɓɓude ha ɓuuri wawde ɓattodirde leyɗel ɗiɗi to banggue jokkodirala golle syndicat étudiant ji janggoɓe duuɗe tawde leydi ndi ɓe kolliti oɗo saaha kay koɓe naftoɓe hofgo so tawi woni koɓe ɗaɓɓiri laamu ngu ko ala ko gasi hen holɗum ɓe kolliti coggu transport ya gara hakkude nokkuji mabɓe ha faadi université ono séri hakkude 50 e temedere ɗum noon ko 50 keso o temedere kalis kiɗɗo ɓe kolliti ɗum ne séri ha ɓurti ɗum noon ɓe erima laamu ngu nde wata wattude hen hakkille mum no fewi jeheten ko ha toon to diwan Ngaabu en tawi guiɗi maka yo alayro ardu toon guese kewɗe jolima galleji kewɗi nanni ndiyam hewɓe hen goni koye kaya mbeya musto no fewi ma en ketto hen musidɗo men Zakaria Samba Dia tawetede toon to diwana guiɗi maka. Kaabu ko wuro tawatengo e nder diwan mo Guidi Makka tawi kadi koto banggue funnague to banggue frontiére ngo heedoyi hakkude mabɓe e leydi Mali ngoɗo wuro Kaabu kadi jeeya ko e ɗen guure ɗe gandanɗa hoorema ilam yettima ɗumen ha tigui woni sababu heptude yoga e guesele nonne kadi ha heeɓi galleji yoga e yimɓe gimmima e koɗorɗe muɗumen woni galleji muɗumen mbawi tigui heɓoyde to cuuɗi janggorɗe woni école aji walla kadi nokkuji ɓurɗi towtude ɗo ilam ɗam wawata yettade nonne kay laamu ngu leydi Mauritanie wawino arde yettade yiide ɓen ɗon ɓe galleji muɗumen kefta e wadde binditol ɗo e wuuro ngo Kaabu nonne kay ɓen ɗon e wiide mabɓe balle ɗe jottima ɗo kono noon ha joni eɓe cohli balle tigui rigui ha ɓuura ko ari ko nde tawno ko ari ko ene ngakki no fewi eɓe ɗeesi yawde ɗumen nonne kadi e wiide mabɓe ɗo ɓe goni ɗo banggue e koɗorɗe ɗe ene ngakki ko fate banggue keblorde neɗɗo ko ñamowo ko jaro kono kadi ne sohla heblade ɓe ngakkira ko fate banggue keblorde nonne kadi e wiide mabɓe kamɓe ɓen ɗon ɓe ilam hepti galleji muɗumen e wuuro ngo Kaabu eɓe cohli tigui rigui nde laamu ngo ɓeydata ballal mum faade e mabɓe kamɓe ɓe jeeyoji kepti batte ɗam ɗo ilam gude gardiɗo leydi ndi Mouhamed Cheikh Ahmed El Ghazouani ha heeɓi gardiɗo jagorɗe Mokhtar Wula Ndiaye nonne kadi ha heeɓi suɓaɓe diwanyankoɓe ko wayno député ji ha heeɓi conseil régional ji ha heeɓi mairie ji ɗi nde ɓe ɓeydoto tigui rigui addude balle faade e mabɓe nde tawno eɓe katojini e wallede e nder oɗo saaha joni mabɓe goni o galleji mabɓe koko kepta ala koɓe keddori so wona taw ko faabede eɓe cohli faabogol yimɓeɓe guila e laamu ngu ha heeɓi pelle telɗude ha heeɓi kadi yimɓeɓe gandanɗa hoorema koɓe juuɗe muɗumen kepti caggal muɗumen nde ɓe cohli balle muɗumen ɗum ɗon wi noon ko ɓeɗo yimɓe jayaɓe tawateɓe e wuuro ngo Kaabu Zakaria Samba Dia ngam Weltare TV. Zakaria Jamba Dia Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi hikka noon ne gasa ñebbe ma kewton ɓaydi ilam ɗam ari ha heewi ɗum noon ndemon ko moƴƴi golle ma jooɗi peewi sen giwi ɗon ɗo Ngaabu Guiɗi Maka waɗɗani lawol faade Gimba Ñanga ene tawi nder leydi Mali hande o de ɓuuɓol fuɗɗima nadde on diwan kono kadi maaje ɗe puɗɗima ɓeɓde caaliɗi puɗɗima ɓeɓde ɗo jawdi ndi dañi kosam ha heewi kono ɓoyata kodde mabɓe urde pewteɗe batteɗe ɓoyata kala mum ma waw waɗede wuuro ngo nde tawno anda diwan o kala ene heewi hutorade kodde e ɓohe tene kadi fewni ha feewa ɗum woni jaɓɓordi dusordi bismordi ɗum woni sifa e Gimba Ñanga e ko taari ɗum kala tobba makko o wiyete ko Oumar Mari ko dawriyanke jaltuɗo gendi mum ken tolno e duuɓi ɗiɗi badde exil caggal leydi mum saha mo wona Mauritanie saha mo wona Côte d'Ivoire saha mo yaha toon to Europe o holliti noon passeport makko gasi passeport makko ordinaire
gasi gila tan sappo e golewru juillet 2024 wo ɗaɓɓiri ambassadeur o nde fewnantamo passeport makko wo yoɓi ken tolno no gasi jeegom ujunere kono ha nden ɗo ala ko gasi haydara ɗum noon o holliti ambassadeur ko jeeyi saba passeport makko ha ɗo on holliti ko wawno kala waɗi o erima jagorɗo affaire étrangère Abdoulaye Diop nde wawata kay oɗo saha ittude paddal ngal faddi passeport makko siftindemo noon omo ñiganno no feewi laamu faddewu ngo jeeyi sababu noon haw yalti leydi ndi hakkude Mauritanie Côte d'Ivoire ha fayma toon to Europe kala caggal nde Sodom Gomor Teska e nder leydi Mali 150 sarɗiyanke mbeyni jungo goto sali hay goto ngakkani e ɓen arnoɓe ɓe ɗum noon jagorɗo séria gendi leydi ndi kamɓe procureur tambiɗo noon kadi suudu ñawore towndudu Bamako ene wonde catal CNT caggal nde ɓe jaltini wala nde kamɓe kala daaɗe mabɓe ɓe karmini wala nde oɗon saaha mo gonɗen Sodome Gomor e nder gendi ndi ha laaɓi kuule cattuɗe koko fawete en oɗon saaha saria ma wadde police kala kay jiyaɗo ne ñaaƴa e oɗon fannu ko saria tekkuɗo cattuɗo fawete e dow muɗuma sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry FNDC e gardogol mabɓe bireɗo Abdoulaye Sakho holliti ha hande ɓe jejjitani yimɓe mabɓe biftaɓe e dow ŋañŋañalde haɗon tawi juuɗe laamu ngu woni Oumar Silla moɓe gandiri fuñe mangue kamɓe wonde Mamadou Billo Ba ene wonde bireɗo Sadou walla mbiyen Saydou Ñanga ɓeɗo hen goni biftaɓe ne mofta haɗo hen ɓe ganda kala ɗo goni ɓe kesɗitini erago faade laamu ngu nde ɓeɗo hen mbawa ɗaccitede jaam e kisala to Côte d'Ivoire inde makko ko Damana Piksa kanko jeeya koye landa PPACI ka wonande Laurent Gbagbo kam hande dari yesso suudu ñawore jagguirano noon wonno koye contrôle judiciaire ɗum noon ko fate banggue jangu e cas militaire toon to Abobo wonno ko 2021 guila nogase nayyi février 2023 guila ndeno wonno koye contrôle judiciaire ko hande o jogori dartade e yeeso suudu ñawore to Soudan gouvernement mo Soudan holliti porti plainte leydi Tchad ɗum noon holliti ɗum ko jagorɗo ñawoje leydi ndi to commission africaine des droits de l'homme jeeyi sababu jagorɗo holliti ɗum ɓe tuumi ko leydi Tchad ene walliti rebel koninkoɓe wonɓe contre paramilitaire ha ganduɗa leydi ndi herƴi no feewi ɓe kolliti ɓen ene goni caggal mabɓe jeeyi sababu noon wonande oɗon saaha ɓe ƴetti pellital nawde leydi Tchad e yeeso laawola jolam jaɓeri ponen jaɓɓade ko musidɗo Alhassane Oumar Mbothia may garto e makko ñalawma janggo so jomum aɗa haaji to Israila Benyamin Netanyahu waɗi waylo mawɗo hanki o wo itti jagorɗo konu leydi ndi kanko on jagorɗo konu leydi ndi lomtimo ko biyeteɗo Israila Katzi on noon wonno affaire étrangère on ittama wattama jagorɗo konu wo yetti jagorɗo konu mo itti o ngam golle e darde mum koɗo saahaɓe holliti mawo ɓeyde jokkude darde hakkude makko e Liban hawayɓe polgu hakkude makko e Gaza kono kadi o accata ni Iran ni Syria so wona wayɓe polgu kanko on hoore jagorɗo leydi Israila oɗo saaha hoore jagorɗo leydi ndi wiyete ko Gideon Sarr on hande woni wonande affaire étrangère leydi ndi ɗum ɗo henna wonno kumpital men jolam jaɓeri musidɓe tedduɓe ɗum wonno komin gaddanno men so tawi koto États-Unis de Amérique ko musidɗo men Yaya Alpha Pam so tawi ko toon to diwan Ngabo ko Zakaria Samba Dia ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena